Bonsoir, nous sommes là encore devant Mbiyen Kala. Voilà, monsieur, vous allez bien ? Ah, ça va, vous allez Rappelez-nous votre nom, s'il vous plaît, en pulaar. Moi, c'est Thierno Mamadou Diallo. Min ko Thierno Mamadou Diallo, ɓe innata lan, ɓe innata lan Mbiyen Kala. Naam. Donc, Ok, monsieur Mbiyen Kala, mi weltanike on moƴƴa. Ko Jama TV ari yeeso mon ɗo, e wontude journaliste mo on Balde Monica Beppale. Mi yii hannde ɗo mooɓi Nollywood ɗo ka Chérif ɗo. On comédien ɓe buy, et puis gese mon ɗen no sanzi. Hey, hiɗon way wa si ɗon nervi seeɗa. Min faala anndude réellement ko honɗum mooɓindiri on ɗo hannde. Ko mooɓindiri men ɗo ko fii janfante ɓen, ɓe mojobere ɓe inni ɓe sauvons le cinéma. Naam. Alors que kamɓe en perso ɓe sauva hoore maɓɓe, kono ɓe wata sauvirde pays yele. Ala. Impossible. Donc, ɓe sortike hakkunde maɓɓe to, ɓe mooɓike fii arnakugol yimɓe ɓen quoi. Parce que ko arnaque non, si ɓe alti ɓe tororike innde amen, menen comédien. Donc no duwa ko men riposte o. Parce que ko janfa non, mo janngotoɗa bimbi e kikiiɗe. E golleta annduɗo, sike piiji ma ɗi ko faala ka faalaka. On yiltike, sortike, janfike ma. Hara no muusi. Ouais, ouais. E son faami. Ouais. Ko sabu ɗum hannde mooɓindiri men ɗo, men ƴettude feere, men ƴetta pee. Ko honno ɓe sikke men yaranta ɓen ɗon quoi. Parce que man ɗum acca ma, acca, parce que na ko ñiiɓata quoi. Donc si faami ɓe hollitano on fii création o. C'est que ko janfa, ko aden janfanteɓe tuma mooɓondiri ɗon quoi. Ok. Ɓe faalaka men hollitude, ɓe hollitaali men ko fii no ɓe ñaamira mbuuɗi fop. Jooni noon menen men nani ka réseaux sociaux wondema onon comédien ɓe ɓen ko on torotooɓe. Ko honɗum jooni marɗon ko toroɗon fanɓe mon ɓen, wonɓe yiide ɗum ɓen? Ko honɗum kadi ma wiiɗon ɗon no créé innde comédien on fof? Donc min ko mi nata fanɓe amen ɓen, on ɓe suivre ɓen ni bimbi e kikiiɗe. Si ɓe yii on sauvons le cinéma ɗon, chaque jour ɓe yaltude mbaɗa vidéo ji ka réseaux sociaux, soi-disant que ɓe wallitaade comédien, ko fenaande. Awa. Ko fenaande ɓe jokki, ɓe wata wallitaade pays on pus. E son faami. Donc innuɓe ɓen kadi, e kala wonɗo contre sauvons le cinéma ko ɓe contre makko, moi aussi je suis contre eux. D'accord, merci. Annditine men innde mon nden. Min ko Indien Kala. Merci, monsieur Indien Kala. Voilà, c'était la radio-télévision Jama TV avec votre journaliste Baldemoni, radio-télévision Bepal FM avec son jumeau ka ɓaawo caméra, Samy le comédien guinéen. Merci pour d'être là. Lanni, abonnez-vous, partagez maximum. Bientôt la suite.